Teddungal woodanii rewɓe, njoɓdi golle mon alaa e amen waawɓe. Gila dawa dawi ngonɗon rewooɓe, nde Aadama taga wondi e jinndeende, ƴeew Hawwa hiñi itti mbo yeeweende. To aljannaaji ɓe nguuri e weltaare, haa nde Joomiraaɗo yottini fodoore, ɓe eggi toon ɓe ngarti e duniyaare, golle njokki ɓe kedde yamiroore. Rewɓe rimɓe njibini annabaaɓe, neene Mariyaama yaay mum Iisaa, annabi mo moƴƴe mum jawti hiisaa. Ko ɓeen rewɓe njibini Daawuda e Muusaa e Sileymaani bun Daawuda. Neene Aminata jibini ɓurnaaɗo, neene Halimata monini cuɓaaɗo. Mbo yiɗi ɓe rewɓe aljanna ko gudditanaaɗo, debbo ñemmbuɗo ɓe wona jaafaaɗo. Neene Kadiija woni ñemmbaaɗo, neene Aysata woni koolaaɗo, Faatimata Bintu woni doonaaɗo. Njoɓdi rewɓe waawaa qiimeede, nde annabaaɓe timmi ndañɗon waliyaaɓe. Neene Aadama Ayse jibini waliyaaɓe, Maam Fawadu Wele wambi waliyaaɓe, Maam Jaara Buso e yummum Ahmadu Bamba. Rewɓe golle mon kaaldotaako, ko mbaawɗon ko e worɓe enndotaako. Ko onon caawata ɓiɗɗo jeenayi lebbi saawtotaako, e muusalla mbo keɓoton on ngoytotaako. On ngollaniima ɓiɓɓe mon ko yoɓotaako, ɗoyngol jamma ngoppuɗon sabu ɓiɗɗo ɗaanotaako, e keeteeje mon tawa ɓiɗɗo jippotaako, ko onon ñawndata ɓiɗɗo haa ɗo lorotaako. E nder galleeji golle mon limotaako, son pinii pitton galle e mum kurjuru sarotaako, lawƴon nguppon njahon jeere nde on ngokkotaako, unon teenoyon njahon gese ɗe musgol mumen haalotaako. Tawton bottaari ina fadi on defotaako. Sinno wonaano rewɓe aduna wuurotaako, ɗo on naataani fof ɓamtaare heɓotaako, ko miin yurmaa ɓe rewɓe ɓe poftotaako, woppidaaɓe e ɗi ɓesnguuji ɗi ngoppotaako, kono ndado ngollo ngowo ko bonnotaako. Gollotooɓe ko heewi ɗeŋotaako, tawa kono Joomiraaɗo yiɗiri piɓtotaako, ina pure nduñe ngalaa doole njoftotaako, ina ndaalda e njeeyguyal kal woppotaako. Nattuɓe waawde ndaroo hayɗo njurmetaake. Yo Allah yurmo ɓe rewɓe ɓe limotaako, ina e maɓɓe sukaaɓe rimɓe ɓe poftotaako, e kala golle ko ɓe haɓɓiiɓe ɓe kaɓɓittaako. Daraniiɓe jaŋde haa ɗo ɗoyngol heɓotaako.